bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗen en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela ha gartuɗen ɗo hande waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men. Émission Sénégal men hande ma en jewtu e toɓɓere actualité ko halte ɗeɗo balɗe ko ko fate passeport uji diplomatique kono kadi en kalat seeɗa gueɗe ɗe ganduɗa kewi toon e département Kanel woni ko fate phosphate o oɗon gandi phosphate hakkude hoɗɓe e commune Hunare commune Ndendori commune mo Horkadiere caɗele cattuɗe mbaɗi hakkude mabɓe e Somiva ko ɓoyani ko noon omo ganduɗa kañum woni gouverneur de la région noddiɓe wiiɓe golle ɗe yo dartu golle ɗe dartu ɗum noon hande ɗo ɗo yarete ha ɓeɗe ndiwa ha ɓe doƴƴo kono yo mbattu hakkillaji haaloɓe Pulaar mbi sa yolbina tuuba kono duurtotako waddi yoɓe tinno ɓe jokka combat o yoɓe tinno ɓe jokka darade lang gam hebde foddeji mabɓe mboɗo sikki ɓe paami tigui rigui hol caɗele cattuɗe e casagal mawgal gongal e ɗum ɗo soko tawi no autorité ji administration wonɓe e région Matam wonɓe e département Kanel wonɓe e arrondissement mo Wourossidi ɓeɗo pop so tawi no ndernoma guila nde gueɗe ɗe puɗɗi guila e law pawi ɗum e lawol hande yettotako ɗo ko won noon ko saabino gueɗɗe ndewani lawol kono ha joni woto pawe juuɗe moɗon e keeceje mbiyon hankkadi ni wiyama goppiron noon daroɗe lang ko wasnodeɓe fawde gueɗe ɗe e lawol addani mana firno e yettade ɗo kadi daroɗe lang e namdade capanɗe mon 6 million oya holɗo naati daroɗe lang e namdade 15 million biyaɗo naati yimɓe ne mbaɗe corrompi ha en wiye 15 million o yo acce so oppa wodan hewɓe sohaɓe daroɗe lang yo ɗum labtu ha gandon hol sukuña comiɗo e nder moɗon ɗum ko parenthèse goto wonno toɓɓere wonde nde bandiraɓe ko fate passeport diplomatie leydi ndi e oɗo saaha ko ɗum woni actualité ɗum woni mana ko haalte yimɓe hewɓe ne mbiya yaawi régime o ara tan wiya dartani passeport diplomatie bandiraɓe passeport diplomatique Sénégal nde foti dartande nde wona hande ko Macky Sall fonno dartinde ɗum goo guila nde yiita député ji ene mbaɗa passeport uji diplomatique ene jeeya ko guila nden fonno dartinede dartaka gujjo e jahligue mum fof ko wuyɓe nde fonno dartinede kono ñamakala en mbatti rokkede passeport uji diplomatique ene jaaha ene ñagoroyo Europe Amérique Afrique centrale eko nandi hen ene jaaha e diaspora o ko nden passeport diplomatique Sénégal fonno dartinede kono dartinaka nde passeport diplomatique fonno dartinede e Sénégal nde kono GP ji mbatti rokkede passeport diplomatique yo jah ene mbaɗoye taw ko liggonto ko koye munen ko nden fonno dartindede bandiraɓe passeport diplomatique e leydi ndi jarani hay dara saabu ma won 199,9 passeport diplomatique taw rokkaɓe ɓe kandani hen foti rokkede passeport diplomatique wona o ko ɓi patron wona o ko ɓi ceerno wona o ko ɓi gando walla o ko ɓi galo walla o ko ɓi lamɗo neɗɗo mo ganduɗa leydi ndi hay hunde ala ko liggontoɗa ɗum sa waɗi voyage jahata ko e haajuji maɗa jahata ko e hammuji maɗa an waɗata business maɗa an a fotani hebde passeport diplomatique waɗɗi koye ɓeɓe ganduɗa ko liggontoɓe leydi ndi an andi ka directeur général an andi ka député an andi ka PCA an andi ka ministre an andi ko ɓeɗo poti rokkede passeport diplomatique tawa ene jahana leydi ndi ene jahana ɓiɓɓe leydi ndi caggal leydi wonko jojji ene sohla yo neɗɗo o yaha wiyede yo yarego e ambassade uji ene ƴeewa visa ɗum ene wawi tardude eko sohla ko ko ɗum maddata neɗɗo rokkede passeport diplomatique joni noon bandiraɓe so tawi o ko baɗowo ZP joni bandiraɓe so tawi o ko ñagotoɗo so o ko ɗannotoɗo o ko goɗɗum o ko baɗowo business so tawi on rokkama passeport diplomatique bandiraɓe yimɓe yo kaldu gonga ko wonno ɗo e ndiɗo leydi ko caahan arani ɗum dow ko wonno ɗo e ndiɗo leydi ko caahan ɓolo so tawi hande passeport uji diplomatique mbiyama yo dartine ɗi leeli dartinede kadi yakayti bandiraɗo an ka ministre
a tottama passeport diplomatique pour aɗa liggono ɓiɓɓe leydi ndi sa heeɓi haaju a natti wonde ministre ko mbaddata e passeport o caggal ko passeport o ko ɓiɓɓe leydi ndi tottuma ɗum ya liggonoɓe joni a ligganaki ɓe ko mbaddata e mabɓe ko mbaddata e passeport o ko debbo ma waddata e passeport ko ɓiye waddata e passeport so tawi eɗen kalda gonga passeport uji ɗi ñande neɗɗo waɗatno passation de service nde passeport o e logement de fonction e véhicule de fonction e téléphone de fonction fof poɗɗa renirde mbaɗa e muus gara pawa e tabal so tawi ka dimo so tawi ka neɗɗo so tawi ka gonɗuɗo sa waɗani ɗum so wiyama ne heeɓe holko kalta holko mbatta wej wej d' accord kala député mo ganduɗa aɗa joguino passeport maɗa diplomatique aɗa foti wawde jogade ɗum saabu an taw koye fonction he gonɗa kono ministre kono directeur kono mo ganduɗa an a wona haydara ko kalis ma tan mbaɗɗa passeport saabu ɗo yoni ha ganduɗa passeport diplomatique way kono yaade jeere soɗo e liɗi ni jog kalis ma tan enen fof eɗen gandi député ji naggama ɗon e pewne passeport uji eɗen gandi en jiiri ɗum guite men waddi caye sayagal gonnogal e leydi ndi alay saago haade jiɗɗen ko rupture en daroto no muusiri foof rupture o pelliten kala ko wona gonga bakkiloɗen guitten sohoye men so ɓiyen so miñen so mawnen so banmen so wonano e gonga il est temps guitten ɓe e nden fenade yimɓeɓe foof pawo e gonga wawa wonde an ya wima nan ya rokke passeport diplomatique tawa dawanta ko hoorema bandiraɓe kalden gonga holno foti joguiɗo passeport diplomatique taw yahata ko hoore muɗum wayten kono leydi passeport uji codaɗi gujjaɗi mbaɗaɗi caay sayagal régime Macky Sall ɓennuɗo en o ɗiɗo duuɓi sappo e ɗiɗi ɗi Macky Sall mbaɗɗo e nder leydi Sénégal kanko e won hen e yimɓe makko koɓe bonni ɗo e leydi ndi ko firawuno bonnani ɗum Égypte yimɓe yo kaldu gonga haadi noon jiɗɗen ko rupture mbiɗen jiɗɗen ko waylo waylo jiɗɗen ko kesam hesago jiɗɗen ko moni kala gonɗo to e jeeri ne ayna gonɗo to e maayo ne awa gonɗo to e guese mum ne rema yo fot e gonɗo e nder Ndakaaru o ɗum noon en bakkilto so bande ne waɗi fenade yo andu ko fenade o waɗi somo foti waɗede sanctionné yo waɗe sanctionné ko ɗum woni laawol passeport diplomatique Sénégal gonga alano hen meeɗa wonde hen baɗon gandi ɗum toi même tu sais enen fof eɗen gandi ɗum bandiraɓe enen fof eɗen gandi ɗum waddi noon enen fof en dusat arɓe joni ɓe soɓe keddi fawade e laawol yidde fewnude leydi ndi enen fof en dusat ɓe ballanɓe ha leydi ndi fawo e laawol ñande ɓe pawti koygal mabɓe foof mbiyanɓe alt mbiyanɓe wona ni min gadiri on ɗo guittanɓe ɗo mbaɗen ɗo woɓɓe enen Sonko yo Diomaye yo Dembati yo Amadou yo ko leydi ndi tan woni ko jojji no recrutement ji politique godiri ni recrutement caay sayagal no wodiri e leydi he ni neɗɗo waɗe e poste tawa anda hayɗo société o heedi neɗɗo waɗe chargé de mission tawa anda ni hol on chargé de mission way ko no leydi oɗon gandi way ko no leydi yo yimɓe jooɗo ene jomnito kalis leydi ndi ene ñaama capantareji ujunere nogasuji ujunnaji yimɓe taw jomumen gollani haydara gollanani leydi ndi haydara bandiraɓe wallahi ɓen ñamata ko bakkat wallahi ɓen ñamata koko harmi ɓen ñamata koko harmi fof foti ko dartade kala chargé de mission mo wonano gonga min ni soko min kala meɗɗo wonde chargé de mission taw ala mission mo jaaɗa kala ɗo meɗɗa winditade taw ala ko meɗɗa ligganade leydi ndi poɗɗa ko wiyede ya artir kalis meɗɗa yoɓede o foof walla manan ɗo cokeɗa saabu ka gujjo baɗɗomo chargé de mission ko gujjo an ka gujjo a jaɓi wujjanede a jaɓi a wiyama ya wujjo a jaɓi yimɓe yo kaldu gonga kala ɗo passeport diplomatique woni yo heɓte ha mima leydi fuɗɗite ƴeewe jojjuɓe rokkede ɓe ligganto ɓiɓɓe leydi ɓe fawe e juuɗe mumen ɓene jahana yimɓe ɓe caggal leydi ndi enen gaddan ɗumen ko nafata ɗumen yimɓe yo kaldu gonga yimɓe yo nunɗu kala casquette mo neɗɗo wawi jogade haade ala poste e laamu he mone nawma caggal leydi ala droit heɓde passeport diplomatique poste nawoma aɗa réglé won gueɗe won caggal leydi hokke mbatta passeport diplomatique jahone waɗi tourné ene ñaagoyo ko waɗata passeport diplomatique député ji nanggama ɗo ene gujja nan ɗo ha yimɓe fof ne gandi nanga hoore kar yimɓe yo kaldu gonga régime ɓennuɗo en o wona hen e mabɓe ko bonne leydi he ko mbimami firawuna bunnani ɗum e nder Égypte yimɓe yo kaldu gonga bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo so yi wonko gantiɗe haala he min ñaaguima yaafuya kono noon
yimɓe yo mbakkilo kalda gonga yimɓe yo mbakkilo kalda gonga hayno heddi 72 heures président Macky Sall ni ummoɗo waɗi ko décret ji ɗi ganduɗa ngala paltu ngala place pour ɗum fof yo wat déranger yo wat perturbé yo wat n'importe yimɓe ne gandi ɗum yimɓe ne gandi ɗum yimɓe yo kaldu gonga yimɓe yo kaldu gonga kala joguinoɗo passeport diplomatique yo hebte kala meɗoɗo waɗede chargé de mission taw ko fenade yo calculé ko jomum yoɓa ko artirade leydi ndi walla nanggue sohe pourquoi pas ça yo ɗum waɗe yo ɗum waɗe ha laaɓa ceer bandiraɓe ɗo min jiiɗi waynorade on kala gantiɗe haale ha min ñaagui yafuya so longguere mawde wari nokku wona ɗum jomum yiɗino hen Windere TV ha yesso ko lawol on jarama